golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayamen Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddinoyi Fina Tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten assalamu alaikum musidɓe Fulbe mi salmini on Fulbe TV min musidɗon kadi jeɗo dialo mi arti tan addangol on ko feƴƴi ka conference on yokke men tan min addano yewtere ko gouverneur URR Samba yewti kon e kañum e ministre kiɓuɗo fi demalngal Demba Sabaly yewtere nde ɓe waɗi nden arro e noon hara miɗo yetta team Fulbe TV fof woni hoore mum Samba Guelaju Mbalo ha France hara jaram ko jokkuɗo men ko mi yetti team an on fof caméra men ɓe men édito ɓe fof jokke men walla ceernaɓe men e ɓuɗo kam ɗo ɓaɗɗo woni ceerno Mamal Ly o ara o waɗa duwaw nden noon ta en udditi programme o inchallah Mamal Ly بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع له إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم أجل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا إنك سميع مجيب اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى أن تجعلنا في بلدك آمنين غير خائفين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ceerno Mamadou Ly Alhaji Adama Baro gouverneur anne mi salminima dongal ngal gokkaɗa ngal wona dongal bemgal kono a salminama e nder muɗum dongal ngal gokkami ngal ɗo ko ɗum woni bismade yimɓeɓe e nder leydi URR nden noon mi iɗora hoorejo o gandanta hande sa nani Tabital Pulaagu e nder Gambia ko baba am gandanta ko makko wiyete Alhaji Sidi Dem mi salmina o a beta mi yettina o mi jarna o a beta makko he exécutif makko o fof si ɗon yawti noon mi salmina laamu ngune e gandanta hande honorable Sidi Ndiaye mboɗo makko woni deputy speaker of the National Assembly mboɗo ko ɓiɗɗo pullo mi salmini o mi yetti o mi juurima o ɗonne si yawti honorable minister of agriculture mo gandanta hande ko makko mari ndemaka e nder leydi Gambia makko ne mboɗo mi salmina o ɗum woni honorable docteur Demba Sabaly mino o bismo e nder URR ɗo ɗon si yawti minen jogui ɗon e wondenam special political advisor to the president his excellency president Barrow mboɗo honorable Sekou Mbalo kanko ne mi salmina o a beta honorable Lamin Chamde mboɗo campaign manager National People's Party makko ne mboɗo mi salmina o mi yetta o a beta hoorejo leyɗele garɓe ɓe ɗo fof gimmorɓe ɓe he ECOWAS countries on ngari he nder leydi URR he nder leydi Fuladu East he nder saare Mansajang on calminama on jettama onon bisme e nder ndi leydi URR ne kala garɗo ɗo rewɓe ɓe worɓe ɓe sukaɓe ɓe kala bonɗo he pedde he catal ngal gandanɗa ko Tabital Pulaagu ko immanade Fuladu wadde Pulaagu support jeen yeeso ko an ana ɗo ari e nder o men beng baɗaɗo ɗo onon fof on calminama
on jettama on juuramane hande wonani kam weltare abeta kono hane kam yatonne the organizing committee the local organizing committee kamɓe ne ɓeɗo mi jarna ɓe mi yetta ɓe e dow yeeso yasgal honorable Omar Sompo Cissé kanko e committee makko o mi jarna on mi yetta on sa yi ɗum wawi waɗirade no fotirni waɗirede e nder URR ko onon mbaɗi ɗum mi jarna on mi yetta on ɓe mbi mo yettata baɗal a wawta yettu Allah subhanahu wa taala taɗɗo ma o nden noon mi yetta on sa yi hande kala ko wiiteɗo ɗi wiye gouverneur Samba Ba ko yimɓe jooɗi less makko ɓe liggo pour yiye fof wawa yaade gouverneur Samba Ba tan wawa ɗum wadde ko musidɓe fulɓe bonɓe ɓeɗo mbawi kam wallude pour yiide tabital Pulaagu ngal dental wawi wadde e nder oparivari jon balɗe tati nden noon on jarama onon hoɓɓe garɓe ɓe mono on bismo ɗo mono on holla wonde nam His Excellency President Adama Barrow mbo on bismo e nder leydi Gambia mbo on bismo e nder URR hanki mi haalanno on ɗum no garɗon kam nde laar hanki 9:30 His Excellency President Adama Barrow kooli kam mbo holla ko hono bonirɗon gaay te wonani o suula pour o anda ko hono bonirɗon gaay ndako onon topite ndako onon keɓi caɗele kono alhamdoulillahi ɗum fof heɓaki onon topite no fotira topitede onon mbaalo ɗo potɗon waalade onon ñaama no potiɗon ñaamirde nden noon mi weltima e nder muɗum mi yetta yimɓe baɗoɓe ɓe onon garɓe ɓene e nder ngal muñal mi yetta on ko mbami wiide tan fulɓe ngare nanggodiren no nanguirɗen ni mbawen yaade yeeso yimɓe woɓɓe ndeggina en ko mbimi ko tan yidde hoore muɗum wona añde goɗɗo kono si en nanggodiri en boni hunde wotere en gandi wonde nam yo pullo fof ko pullo mbo wa ɗemgal ngal o wawi haal fof pullo fof ko pullo nangen ɗon wallahi si en boni haɓɓere wotere ala bawɗo ar seeka en natta e nder meɗen nden noon hande en mbawi ɗum wadde rowanin tabital Pulaagu waɗi ɗum wasu CRR hikka ɓe mbaɗi ɗum e nder URR nden noon ɗum fof ko ɓamtare te Fina Tawa haysa nani haala ko wiite ko Fina Tawa enen fof enen gandi koko pertuɗen ha paari tawɗen jibinaɓe men he mawɓe meɗen ɓe mbaɗa hande sa ari he diina pullo accaka ɓaawo ko enen boni yeeso sa ari he aada pullo accaka ɓaawo enen boni yeeso sa ari he jawdi pullo accaka ko enen boni yeeso nden noon ko Allah tagirani en ko o okki en ɗum heddima he meɗen hanti ko hono mbawten naftorde ko Allah okki en ko koko mbimi ko tan ala jooɗiɗo he nder ndu suudu ɗo o lebdi he Allah o wi o wonde nam yo waɗam pullo ala bonɗo ɗo enen fof ko en jibina ko bonɗen ko tawɗen ɗum bonɗen ɗum Allah waɗi en ɗum nden noon wonni Allah waɗi en ɗum ƴeften ɗum juuɗe sappo dondoɗen ɗum kala ɗon si en ɗanima ɗandoɗen e fulayaji si en kajjiden e fulayaji tuma jaaten e bedda he jaaden e darde fulayaji tuma kaalen haala fulayaji Pulaagu ngu wawa yaade yeeso ɗum noon ko leydi Afrique ɗe fof pour mbawen yiide wonde nam en boni hunde wotere en ɓamti ko e men hande noon en ɓamtima kono noon ko wawi ɗum nabde yeeso tabintina ɗum ko ɗum woni wonde nam yo ligge ɗe mbatten ɗe he dow kalifaɓe meɗen no wayno Alhaji Sidi Dem ni ko at least hande ko maɓɓe boni rôle model men nden noon enen sukaɓe ɓe enen jogui dongal mawgal ngal mawɓe ɓe ɓe ono wiyete lewre nde lewama ha laaɓi joni ko woni ko toon e nder nden lewre leware nde mbawen nde topitade liggoɗen hen tuten hen leɗɗe pour bimbi janggo enen sen ngala ɗon ɓiɓɓe meɗen ɓe mbawa ɗum yaa ɓiɓɓe meɗen ɓe mbawa ɗum regginde kono mawɓe ɓe guetima koɓe poti ko wat nden noon baba am Alhaji Sidi Dem ane committee ma on jarama gimminɓe tabital Pulaagu e nder leydi Gambia bilam sosi ha ɗo woni ɗo on jarama hanti hande heddima he meɗen ngare daroɗen kumen keecele meɗen ɗe garden ko bonɗen ko aynugol ko bonɗa ko takani ha ko goɗɗo kaɓatade aynugol ko bonɗa ko aynude hoore muɗum ko bonɗa ko mbaɗa ɗum no poɗɗa ɗum ni waɗir ta a ñeytani ko goɗɗo watta ko si wona ɗum en jotto ñeyten ko goɗɗo watta jeyen to goɗɗo woni bimbi janggo si en ndewama toon en ngala he galle ɗe ko koɗɗen nden noon galle ɗe bonɗen ɗe jannen ɗe tabiten ɗe mbaɗen feere wonde nam janggen he galle ɗe bonɗen ɗe cuusen he galle ɗe bonɗen ɗe ko Allah okki en ko wawa yaade yeeso
Allah noon ko waawi ko okkanma kono tambogol ɗum hanti heddo he maɗa heddima he an jooma o nden noon ngare guetoɗen te muno torone enen ɓiɓɓe fulɓe bonɓe ɗo enen gandi his excellency président Barrow tuma fof pullo immi hay si goɗɗo si immi ma waɗa kono tuma fof pullo immi o waɗat ko foti ko hen wadde pour yiide wondenam yo en jeeyi yeeso nden noon his excellency président Adama Barrow mi yetta o mi jarna o mi holla o wondenam yo fulɓe Gambia he dow yeeso nayagal Alhaji Sidi Dem ɓe beltima a beta he makko ne ko waɗi ɓe ko support hande his excellency ala ɗo he jimmu makko kono o table ɗo bonɗen ɗo his excellency mo ɗo jooɗi kanne keɓɗo ɗo deputy speaker keɓɗo ɗo ministre keɓɗo ɗo advisor keɓɗo ɗo di national assembly members ɓe gandanta ɓenne ngari ɗo ɓenne muno ɓe yetta muno ɓe jarna wonni ko haajuji kewɗi ɓe gacci ɓe ngari ɗo ɓe garɓe ɗo fof ko ɓiɓɓe fulɓe nden noon hande leñol ngol fotani yewde he place en keeɓi ko Allah okki en ko foti on ko okku nden noon ko Allah okki en ko liggoren ɗum pour mbawen yaade yeeso mi fota ɗo ko wiite ko tan neɗɗo si weltima o okki ɗum place maygo pour no leb mo ɗo wawi lebde ha janggo mona andi honorable Sidi Ndiaye onne mbo so ari ko leɓata ko enen en nanat ɗum yo honorable docteur Demba Sabaly mi jarna on mi yetta on kono honorable Omar Cissé mi yettima ane committee o yettanamɓe a beta yimɓeɓe beltima te kala garɗo ɗo ne ɗi leɓa ko hono ɓe topitera mi yahan toon ñawoña kono ko woni ko ɗo neɗɗo sa woni e nder leydi kala ko heewi e nder leydi a andat te muno jokkodiri e makko téléphone jemma he ñalowma nden noon ko woni ko ɗon neɗɗo si golli golle moƴƴe hollu ɗum nden noon jama o mono tori committee makko o he makko on poɓɓa noon ɓe kella noon ɓe e ligge moƴƴe ɗe ɓe mbatta ɗe mono wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh makko yo a anduɓe woodi kewɓe heɓe ɗo woodi jooɗiɓe yeeso maɓe ɓe ganda ko heɓe goni ɓeeɗo nden noon mi wawtaɓe wat introduce pour lawol gotol kono ɓe gandate ko seeɗa seeɗa mbaɗiranmi pour ha gandon ko heɓe goni ɓe jooɗiɓe yeeso men e mi idora ɗo ne woni Lamin Thiam mo Lamin Thiam ko jimmino gila simi noddi tan gaccon hakke daroɗon pour yimɓeɓe fof jiiya ko heɓe goni ɓeeɗo Lamin Thiam oɗo woni campagne manager mo gandantama mo darani Adama Barrow enen fof eɗen gandi tabital Pulaagu ko mbiɗen en mbatta parti politique kono ko en liggodate laamu ya ɓuri mo takki président o ballitowomo he golle makko te kadi si ari e parti ene kanko woni campagne manager on woni Lamin Thiam ndewɗo hen woni honorable Samba Diallo oɗo o woni député ñamina dankungu joni woni duuɓi 15 nden noon ko golle makko tottimo ɗo ha ɗo yettiɗo ndewnen hen my landed friend Ablaye Bari oɗo ko deputy secretary général Tabital Pulaagu international Tabital Pulaagu nayi Afrique fof oɗo woni ndewɗo e mbindo o mawɗo o omo mi yaha to awwal gonga nde won ko Nigeria o immori kanko rewi he président Tabital Pulaagu Nigeria awwal gonga Hamadou Diko oɗo woni hoorejo Tabital Pulaagu Burkina Faso kadi o jooɗani Gambia Burkina Faso woni council général ko gandantama kanko wonani men toon enen Gambia ndekete feccere makko waɗi ko Gambia eyo joni noon ko mbaɗeten tan en noddat tabite Pulaagu ɗe heɗen gandi Gambia ɗo heɗen jogui district on executive heɗen jogui regional joni en noddat goto he regional representative mo ganduɗa ɓe goni koyeɓe region o goto he mabɓe ara tottira statement just 5 minutes أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين en calmini musidɓe fulɓe kawruɓe ɓeɗo fof en gardini salamu mo noon e hoorejo men Tabital Pulaagu ngal Gambia Alhaji Sidi Dem en calmini kadi hoɓɓeje immorɓe ɓe he leyɗele ECOWAS walla mbiya leyɗele Afrique e ko gonanɓe toon Tabital Pulaagu eɓe jokkiɓe leydi Gambia ɓe mbiye
heɓe calmine no feewi. En calmini kadi musidɓe men ɓe ngannduɗaa ko gonanɓe men e laamu he woni ministre ji e député ji e gofonoji fof kawruɓe ɓeeɗo eɗen ɓe calmina. Nde wonno eɗen nganndi tabital Pulaagu ɗo he leydi Gambia o na tawa ko waɗi ko ha tabital Pulaagu anda yiya ɓe ngadañi doole ko laamu ngu. Nde wonno laamu ngu fuuyana geɗe tabital Pulaagu koɓe immini fof mbaɓe daro heen. ɗum waɗi tabital Pulaagu hannde mantina kala ɗo pullo woni he nder leydi he. Kono en jejjitta noon ko ngannduɗaa woni foundation tabital Pulaagu nder ɗo leydi Gambia ɗo. eɗen nganndi tabital Pulaagu leydi Gambia he arɗaade Alaaji Sidi Dem ɗum waɗi taaɓande wande fayda he nder leñol Fulɓe he. Sabu ko ari ko ɗo o tinnim haa leydi ndi fof fottum kala hen leydi dañma hooreejo dañma exécutif mum mo ngannduɗaa homo ɗon notora tabital Pulaagu te si o haajorma Fulɓe ɓe o hawrindinat ɓe he dow goonga he dow kawral. On noon ko ɗum taaɓande mawnde. Ɗen nganndi regional chairman walla nden mbiyen chairman district tabital Pulaagu si tawi exécutif tabital Pulaagu ngal Gambia haajori yimɓe ko dow maaɓe ndewrata ɓen ɗon mbawta hawrindin yimɓe maaɓe pour ɓe mbawa tottu exécutif mo nino façon ɗiɗo mitinaji ni. ɓen ɗon noon ɓe pota yejjidde ha he dulate ɓe jejjitakane noon kono ko siftidirde tan nde wonno ko deeɓe ngoni koko fof. kamɓe ne noon ɓe denti ɓe gardini hoorejo maaɓe woni Alaaji Koli Ba, kanko ne toujours ko o noddata tan ko kawral he beldal he kadi he rentude wona gootum he gollande tabital Pulaagu ngal Gambia. ko message gooto tan collunomi yawtinande nde wonno heɗen ɗo gondi e helifaɓe te heɓe ɗo te ɗen gandi ɓe gamana Pulaagu ɓe gamana leydi ndi sabu heɗen jiya kala ɗo Fulɓe nodda ɓe daroto te en jiyatɓe he yeeso he. nden noon heɗen ɓe poti wawde yawtinande enen ne hujjaji men ɗi jiɗɗen yottinande ɓe si ɓe jaahi ɓe daranomen hen. ko adi tabital Pulaagu ngal Gambia e hoorejo homo hen exécutif mo homo hen. kono si a laari heɓe dañi galle Jirof galle ɗe ha hande ala ko waɗa toon. ɓe mbiya noon siɗa walle wallu hoorema. Fulɓe mbita siɗa yigane keeci e higgu reedu. minen hooreɓe tabital Pulaagu ngal Gambia fof noon wonno komin kawri min kaldi min potti ɗum woni hoorejo fof e amen yo wat ujunere dalasi siɓe kawrindini on ɗon haalis o fuɗɗore galle ɗe. ɗum ɗon noon miɗon jiiɗi simin kawrindini ɗum min gartat ɗum e dow hoorejo onon ne min kolla mon ɗum kala he mon ko neɗɗo dañi walla min darna ɗen ɗon galle tabital Pulaagu heɓa ɗo laari. sabu si a yima tabital Pulaagu ngal Gambia hande ɓe mbaɗi taɓande moƴƴare kono ɓe mbawa hollir ha he dara ko ganduɗa ko oɗo woni ko tabital Pulaagu liggi taw koko faati he leño he. kono noon en mbawa wine la ko ɓe liggi comme kaɓe liggi kawral woni fof. kono noon mbiɗon jiiɗi noon kadi liggade ko ganduɗa janggo he janggo simin jiyaka wiyete ɓeɗo gonnoɓe ɗo ko oɗo ɓe liggi gonɓe ɓe ɓawaɗo gara cukka ɗon jaara yeeso. kono garɗo fof tawa emtilan mo liggaga si ari jaaha goɗɗo ara on ɗon dawa tabital Pulaagu yeeso. on ɗon onon ne mbiɗon mon ɗum ndesda si ɗon yawti mbiɗon mon ndesda noone gande ɗe tabital Pulaagu ngal Gambia heɓe ɓawo Adama Barrow. mi haala politique noon kono heɓe ɓawo Adama Barrow. ayma neɗɗo mballowoma mo si a fontoro mom tan ko hoorema pontorɗa. neɗɗo cuurɗoma mo si a suurin mom ko hoorema cuuritɗa. président Adama Barrow mbiɗon jiiɗi mballe minen leyɗe gardiɓe ɓe leyɗe district aji ɗe nomin darori ko tiiɗi min naata e Fulɓe he. kala ɗo pullo woni min lokkitat ɗum kala ɗo gonɗa min gartirte he nder parti Adama Barrow woni NPP beele 2016 ɗo si tawi tan élection yahama si gañama tan ko 100% wonata te ko on wonta ɗone noon kana ko ha moƴƴinde tan. neɗɗo noon muɗum wawi nan wiya modey ko politique haalta kono wona on ko walluma ko mba dañana ɗum feere dañana ɗum doole. te pullo si ƴoyma si ɓattotirma he goɗɗo momo wawi foot. kala pullo gonɗo ɗo ɗa wawi addu he leño wongo yimɓe 10 yo gonɓe ɓe jaas. si en ballotirma tan kala ko conguɗen en mbawat ɗum. nden ten gonen gottum gaccen haala ɓawoya te kala ko mbatten yo en kollodir ɗum. sikke dental fof sikke dental ko kumpa hunde
si tawi yimɓe ɓe ɗum mbaɗa woɗɓe ɓe ɓawo mon ɓe ganda ko mbatton on ɗon ko ɗum sikke te ayma hunde si tawi hunde rentama ko renta koko feccete neɗɗo homomo wawi wujju jowi o kaɓa he maako o nawane million goppamo ko hoko waɗi ɗum ko he tedduga jiyaɗo Allah mo ko he tedduga tan yahata nden noon kala e men neɗɗo yo okkotir goɗɗo mon tedduga te enen puyɗo alaɗo kala mo leydi chef hawriti yimɓe ujune mbima an ardi puynuɗan hoorema ne an fuyni hoorema yo en ndentu daroɗen tinnoɗen te nanodiranen nanonen hoorejo men exécutif mo ɓemin tinna ko ɓe mbaɗata enen ne mbasen wat ko humpiɓe mbaɗɗen ɗuman tan en jahat kono kala nde kumpotirɗen e nder men toujours ko bejo he coow assalamu aleykum rahmatullah holma laaɓi a jarama ko an wanno represent régional ji joni noon ala tan ko mbaɗete because kala ɗo jiiɗa leydi yahi yeeso walla kafu yahi yeeso ko yimɓe ndendi ɗum wawi won mawɓe ɓolɓe si darnum saare nde yawta yaaji nden noon rewɓe he sukaɓe ala ko ɓuri ɗum dañ solo walla mana he kafu ala ko ɓuri ɗum dañ solo walla mana he leydi nden noon ala ko mbaɗeten tan nodden debbo mo gandantama mon ardi rewɓe ɓe tabital Pulaagu Gambia fof omo woni on woni Fatou Kande o ara o haalda he mboolo ngo fayi mum alhamdulillahi rabbil alamin miɗo salmina hoorejo tabital Pulaagu mo Gambia woni Alhaji Sidi Dem mi salmini gouverneur region o woni Alhaji Samba Ba miɗo salmina honorable Sekou Mbalo miɗo salmina honorable Sidi Ndiaye miɗo salmina honorable Lamin Thiam miɗo salmina délégation ji meɗen giwɗi outside il faut ngari ɗo tawtorede he o programme tabital Pulaagu te miɗo ittatiti salminore miɗo ɗum nelda Alhaji Julde Sow gimmorɗo Sierra Leone mi salmini ɗum tabital Pulaagu salmini ɗum o ala ɗo représentative ji muɗum ɗiɗo on calminama on beltanama onon fof gimmiɗo to leyɗele monɗe garɗon ɗo te miɗo salmina ɗo debbo he gorko mawɗo e suka garɗo tawtorede he oɗo benɗo han ɗum ɗo ɓuuri wi weltare si wiyete no haɓɓam tan wiyanno on kaɓɓe kam hakke ko neɗɗo welti ko miɗo weltani rewɓe ɓe fof darde mumen ko dari hen ballodiral he hoɓɓe ɓe he kala gonɗo he o region onon fof on jarama on beltanama on darima darde moɗon ko ɗum neɗɗo daroranta musidɗo mum si neɗɗo mum ari darano ɗum ha tiiɗa wadda he mum haaju goto kono tabital Pulaaru on jettama si yawti ɗon ne miɗo salmina titin madame honorable Sadio Mbalo Baro min calmini ɗum ko Allah he muɗum ɗum ɗo ɗum waɗi miɗen calmina gorko muɗum his excellence président Adama Baro si a nani wiyama tabital Pulaagu wondata he laamu tawa laamu wona pullo laamu daranaki fulɓe ko Adama Baro darani en Adama Baro joɗɗini en ɗo mbaɗen ɗum ɗo kono enen fof koye leñol gotol ɗum hatta wi'ede eɗen gondi he laamu ko Adama Baro waɗi ɗum ko kañ ollani en laawol ngol iriti laawol ngol wi en yo mbaɗen ni e ni ko ɗum noon kankala ɗi wiye jarama weltanama an Sadio Mbalo ne weltanama sabuna ko ka en jogiɗen ɗo ala groupe gonoɗo he leydi wiyama mi waddata he laamu ɗum ala ɗon kono ko mbimi daroɗen si neɗɗo daranimama yiggima e ɓaawo an kala soccure ɗuma ndu kono daroɗen ganden ne enen kala ɗum ɗo koye laawol mum tolniɗen daren dutten ɗon Adama Baro mbawen darodirde muɗum tabital Pulaagu nde yaara yeeso yimɓe fof ɗi beltana on jarama mi fanna ɗo haala am tabital Pulaagu hoorejo ɗum woni hoorejo tabital Pulaagu Alhaji Sidi Dem e comité makko o fof ganduɗa mbaɗiɗe golle hande ha golle ɗe tolnima ɗo ɗe tolni ɗo kono mami iɗo salminago gouverneur meɗen moƴƴo woni gouverneur Samba Ba anduɗa ko on jippiɗo yimɓe hande on wonani ɗo his excellency président Adama Baro e nduɗo tundu kam woni gouverneur meɗen gouverneur Samba Ba salminama mi salmini deputy speaker honorable Sidi Ndiaye e tawegol muɗum ɗo hande yidgol muɗum Pulaagu e darde nde o dari nde e mamen salmin honorable Sekou Mbalo Mboɗo ko mbaɗo advice président e kulle politique e darde nde dari nde e nguɗo kafu e oɗo ɓeng men salmini honorable Sekou Mbalo mami salmin député ɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe
honorable Samba Diallo mboɗo honorable Biram Sow mboɗo honorable Abdou Sow kadi mboɗo ɓe député tata fof mi salmini ɗumen mami salmin honorable Lamin Thiam ko kanko woni mballo président o e kulleje kewɗe pasonal aid kono kadi parti laamu ngu parti président Adama Barrow o ko Lamin Thiam woni campagne manager o nde Lamin Thiam min calmini e hooreɓe arɓe ɓe fof tawa e oɗo ɓen hannde iwɓe leyɗele ɗe fof men salmini ɗumen goto men salmini ɗumen salminago teddugo noon e men wata innuɓe fof men wata innu leyɗe mabɓe fof ɓe jaafo e dow ɗum kono ɓe anda min salmini ɗumen men holli ɗumen weltare amen yottagol ɗumen ɗo hannde o committee o men wata ɓe innu kono keɓa dem laamin en diko en waɓɓe ɓe nduɗo dogɗu ha ɗum wayni men salmini committee o tigi he darde mabɓe nde men salmini jaliɓe ɓe men salmini kala mo ganduɗa o darima e ɗum te former governor Omar Sampo Cissé koye ɓen tawa min salmini ɗum e mi sikku guili ɗum ɗo fuɗɗa aljuma ha hande ko weltare tan neɗɗo heeɓi e ɗum te ɗum ɓeydi jikke minen ɓe annduɗa minen e nder laamu his excellency président Adama Barrow te hadin minen ko min fulɓe sengo nene sengo baaba ko min fulɓe te wongol pullo namin weeli minen ɗum farnori te minen ɗum suusiri kadi tabital pulaagu de golle moɗon ɗe weyɗi on guetima tigi ko addude nde pulaagu ha tolno ɗo ko golle mbaɗi ha tolni ɗo nden min jaari on e ɗen golle te minen mbiya yimɓe wonɓe ɓe ɗe golle ɓe ɓuura wakkilo fanni golle ɗe ɗe lamdi wakkilare ta laari leɓɗo ɗo o haali guili tabital pulaagu dari réunion ji kewɗi mbaɗi haalaji kewɗi mbaɗi kono ha joni Allah arsikani en ko cappinɗen mbiyen yo ɗum ɗo ko galle tabital pulaagu ma ɗo ko radio pulaagu ma ɗo ko télé pulaagu ma ko neɗɗo sappini ha joni Allah arsikani en ɗum nden mino ɗamini oɗo réunion ɗo gasoyta fof pulaagu fuɗɗoto gollu ko ganduɗa bimbi janggo ko ɗum mbaweten okkude ɓiɓɓe meɗen e taniraɓe meɗen hunde nde cappinɗen mbiyen ɗumen ɗum ɗo donon ɗum ko ɗum ɗo mawɓe mon golluno réunion ji ɗi noon ɗi moƴƴi ko ɗo mbawten haalodiran haalaji laaɓɗi kalodiren haalaji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗat en encourage gokat en courage pour yiɗgol pulaagu minen noon komin mbiyata he laamu he laamu priority laamu ko ɗum woni no jam woniri e leydi nden noon enen ganduɗa ko enen kaala ɗo advice men o ko ɗum woni hono mbaɗirten jam e ndiɗo leydi hono mbaɗirten jam e leyɗele taariɗe ɗe si jam waɗi tan ɓamtare waɗa te kadi yiɗgol hoorema wona yawagol goɗɗo nden cuusen yiɗgol koye men cuusen ko gonɗen ko jiɗen ko gonɗen tabital pulaagu mi faami onon jogii galle Jirof haa jooni noon alaa ko waɗaaɗo galle ɗo mino ɗamini yeeso seeɗa o puɗɗoyto golle toon to galle gonɗe ɗe Jirof ko adduno kam ko ara salmina on yiyondira e mon kettodiren ganden o woni kaari ɓuren faamodir ɓuren yiɗodir ɗum ɗo noon ɗi réunion ji ɗi mbaɗa ɗum ɗon nden sa yi miɗo leɓa joni law seeɗa ko wonni miɗo jogui haajuji ɗiɗi ha tati leydi foñito toon mi abbi koye ɗin ɗon mi wonoyta on tuma mi jofto e janggo ko golle kono noon e inde his excellency président Adama Barrow ñande fuɗɗi ɗon asgol foundation moɗon o Jirof pour darnugol galle ɗe min mi okkat on $100,000 guluje temedere dalasi pour darnugol galle moɗon kono noon komi waɗat ɗum ko fiiɗen galle gonta galle tabital pulaagu wonta ko waɗete account ñande mbatton foundation o ñande min tigi mi ara mi tawe ñande foundation o asete te ñande mi okka on guluje temedere on jarama musidɓen ko ɗo tun taƴƴeten ɗum en aroye addugol yewtereji woɓɓe go yewtuɓe e on conférence Fina Tawa 2026 Basse Mansajang ara en jaram ko jokkuɗon men ko miɗo yetta noon caméraman noon Abdoulaye Mballo DJ Yero mi yetta Mamadou Saliou Diallo e Mamadou Aliou Diallo yejjitani Samba Galaji Mballo manoɗa kanko tambiti télévision o ha won jooɗiɗo France ara en jaram ko jokkuɗon men kon jokke men ta e programme ji amen ɗi men addana e yesso kadi yewtereji feƴƴuɗi ga conférence ton ɗum jarama
golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV